yamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka jokkodiral hakkude Sénégal e Benin e ɓeydi sembude hanki Bassirou Diomaye Faye horejo Sénégal no tawano toon e dow jillu o jaɓɓama to Marina galle lamorɗo kanko e nando makko mo Benin Patrice Talon yewti rafindenago Afrique hirnangue alhaali fedde CEDEAO e UEMOA ma en keɗo horejo Sénégal e fuɗɗode kabaruji ɗi to Mali Moussa Mara horejo jagorɗo kiiɗɗo e laamu Ibrahima Boubacar Keita no hani darade yeeso procureur hande alarba talata hanki o noddanoma yeeso saria ko tefoɓe boneji waɗiradi e dow karale kese ɗe keɗimo hanki Moussa Mara no tuuma windande nde waɗi e hello makko X waɗi balɗe seeɗa ma en gartu hen to dawlaji dentuɗi Amérique neldugol kalis ɓiɓe Afrique joɗiɓe Amérique ɓeydan sattude e hitandu ñaƴiɗe nogas e jeegom gorma Donald Trump waɗi sariya ƴettugol sagale mbuuɗi tati piccal joyyi e dow temedere kala tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama hande ko alarba sappo e jeegom lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi Bassirou Diomaye Faye waɗi jillu hanki to Benin horejo Sénégal jaɓɓama to galle lamorɗo leydi ndi hono Marina to Cotonou fandare ngu jillu ko ɓeydude tinnude jokkodiral leyɗel ɗiɗi ɗe horeɓe ɗiɗo ɓe jewti alhaali CEDEAO alhaali UEMOA e raffindenago e nder diwal Afrique hirnangue keroɗen Bassirou Diomaye Faye e fandu haala nultodiraɗo men to Cotonou Hamadi Adamou. Plan de la CEDEAO que sur le plan de l'UEMOA mais aussi la situation sécuritaire dans la sous-région. Gada hala sana men kalani hakkunde Benin e namma Sénégal alkawal lobbal men kalani naw ko woni hanne e der leyɗe meɗe hirnange ka wonno kuljankagal e dow kongol ɗan e dow ballaka laamu leydi Benin e namma laamuji ko diɗi ɗiɗo gonɗi kanum do heɓa piyanɗe e dow laawol kulyankagal Sénégal e dari e wullanaɓe e taɓɓitanaɓe fa hanne ɓe gaddi haala dow UEMOA e dow fa hanne CEDEAO walde neɗo ɗo laatine hanne ene woodi saɗormaji fa sanne no watta to ko tawe min golla lallaw no watta ɗum fuu min jogontira min e Talon e dow balɗe garoje ɗe min etta dabareji dow gollidal no watta to ko tawe walde nen min ponnitane min gollane fa ɗum wooɗa Pour être